en fuɗɗorima inde Allah en juulenulaɗo makko Mouhamadou mo jaame kisal woni e muɗum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa kame catal heblo sukaɓe Afrique ɗo gonɗon eno gonirɗon kala on calminama on juurama on bismama e yewtere meɗen nde noddirten tufnde gandal. yewtere men tufnde gandal ko yewtere arore kala ñande dewo woni alerte tawa kadi ko ɗo e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e ñalawma hannde o ko dewo sappo e tati lewru yarkoma hitandu ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi to karallagal to ko Diallo Samba e yeeso haalirde nde ko musidɗo moon Amadou Dia. yewtere men e ñalawma hannde o wonata ko jokkol taw ko yewtere nde mbadduno ɗen e Ceerno Mammadu Saalif MBAAY gorko mo neere tawa kadi ko yewtere ko faati ha joni e gandinowal ko faati e gurdam walla ko wiyete ko gurdiwal en jewtidino makko ko fate ɗum ɗon o andini en holko woni ha joni andinore gurdam kame leydi o haalani en ko wiyete ko memtinari woni memtina o haalani en ko wiyete ko mitte kame molle haw ari e ɗum ɗon ko wiyete ko dawa dawi woni ko wiyete big bang e ñalawma hannde o koye ndin ɗon mbadi jokkaten hakkude meɗen e kanko Ceerno Mamadou Salif MBAAY ɗum noon ko joni joni so hawri e welede gueno. ko noon Ceerno Mamadou Salif MBAAY ko adi kala ko faati ha joni a jubbino e nder hen ko wiyete ko big bang woni dawa dawi. Ceerno Mamadou Salif MBAAY ko adi kala emin jiiɗa andude holko woni big bang walla ko wiyete ko dawa dawi e holko wonno ko adi ɗum ɗon bisimilla maɗa seydi MBAAY. eyyi ko wonno haade dawa dawi sikki ala ko jomiraɗo tan wawi jabade ɗum saabu ha ɗo to jarten ɗo gandal meɗen gandal ngal kutortoɗen ngal andu windere foof jiyani taw goni tan koye miijade kam holno wonirno kono ala foof ko jicci taw nde tawno gandal ko noon yarata gandinowal ko noon yarata woni la science kadi hande kadi eɗen mbawi fawade ɗeɗo jiiɗe kono janggo so jiiɗe kadi ɓurɗe serde ari alay saago kadi ɗum to wawata woppede jiiɗe ɓurde serde ɗe e gonɗuɗe ɗe ɗen kadi jaggete hande oɗo saaha gandal wodani taw caggal ko wiyeteno big bang wadde noon big bang ko fuɗɗode ko kala ko jiiten ɗo ko ɗo adan ɗo noon mbiɗen ko so tawi en kelti mittere nde gueɗon tawten toon kon ko kon tan godno hay mitte ɗe koye mumen godano wadde wodno ko holko wonno ko wodno koko wiyetede quark koko mbiyanmi kerƴe ko wodno quark noon jeeya koye leñol mbiyetengol fermionite ene waɗi ko wiyete quark ene waɗi ko wiyete lepton woni teddoron kon teddoron woni ko mbiyeten électron e yaadi muɗum wadde noon to adan ɗo ko kon ɗo gueɗon tan wodno e fuɗɗode ɗo kono nde fettande nde fetti walla nde hunde fuɗɗi nde dawa dawi nde adi rewde hen koko wiyete petagol jattugol woni l'inflation hunde wone fetade kono noon ngulenki ki on saaha ene fakkitno ha ko ganduɗa ko konɗo kerɗon tan e konɗo teddoron godno kono tan e petagol ngol windere nde wonata koye ɓuftude eɗen gandi fuɗɗi ɓuftude ko mbiɗen ko woni hankkandi etade rentude en mbiɗo kerƴon waɗi koko wiyete up e down so tawi oppuji ɗiɗi mbiyen ndentide down goto ɗum woni rokka en ko wiyeten proton woni gadel ko so tawi noon ko dawnumaji ɗiɗi kañum ndentide up goto ɗum woni ko rokkata en ko wiyeten neutron ko
neutron ko alanawel woni hunde ko alana ɓeydi alana usti wadde noon ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi proton e neutron nden tati gona aaludere eyyi ndi hankkandi ha fuɗɗi ɓuftude ɗeɗo gueɗe gone kañumenne rentude woni galuɗe ɓurɗe gadiɗe ɗe gone rentude hol aaludere gadide adi ko wiyete hydrogène nde tawno ne weeɓi rentinde walla galudeɗe muɗum no beeɓi rentinde saabu hydrogène e hoore muɗum waɗi tan koko wiyete aaludere e électron goto aaludere wotere e électron aaludere waɗi ko proton goto e électron goto kono noon ɗo ha ɗo taw en jettaki taw ɗo hydrogène e hoore muɗum fuɗɗi nde o fuɗɗiri taw ko wadde galuɗe hydrogène fuɗɗi galuɗe lithium fuɗɗi galuɗe deutérium fuɗɗi e ko way noon ɗeɗo gueɗe gadi fuɗɗade hankkandi noon kesogol ngol ne ɓeydo mawnude hunde ne ɓeydo ɓurtude waɗi e saaha hankkandi hedde duuɓi 160 ujunere hitande nden hankkandi yetti ɓurtugol to ganduɗa ɗeɗo gueɗe mbawi rentude dokki ko wiyete mitte gadiɗi heblede ko hydrogène lithium e deutérium ko ɗeɗo kanji kadi ɓuuri hoybude ko kanji gadi wadde caggal ɗum noon eɗen gandi hydrogène ko ɗo ko mbiyaten sembeji nayyi tambiɗi windere nde ɗin sembeji nayyi fuɗɗi feñde hen wotere fuɗɗi feñde ɗum woni la gravité woni fotgo ko kalɗen nane ngo nde ko fuɗɗi feñde ko nden gueɗe ɗe ɓe puɗɗi rentude kañum mbiɗen ko gueɗe ɗe gonata koye foɗodirde e ciɗɗodirde so yi hankkadi ha ciɗɗodiri hydrogène e hydrogène aji ɗiɗi so tawi en jiiɗi rentinde ɗumen ha wonta gueɗel gotel wonata nde tawno proton o ko ɓeydi électron o ko usti te o e banggue ko noon usti e usti heewi ko dogodirde ɓeydi heewi ko dogodirde wadde noon hydrogène aji ɗiɗi mitte ɗiɗi hydrogène a wawa rentinde ɗumen tawa tan ko ni henna koma kutoroɗa ganduɗa tigui rigui nguleyki ganduɗa mawki ne mbawa tigui rigui rendinde ɗum ko ɗum noon woni ko waɗi e ɗin tumaji woni ko kalɗen ko le fond défi cosmologique ko nden fuɗɗi feñde saabu ko nden aduna o fuɗɗi yaynade hydrogène aji ɗi puɗɗi saftade ɗokkude cafe ɗe ganduɗa kañumen e électron aji ɗi ha dokki ko wiyete koode ɗe dokki ko mbiɗen jirire ko kono ha joni de kalɗen tan ko gueɗe ɗiɗi walla gueɗe tati mbiɗen ko hélium hydrogène hélium e deutérium lithium wadde noon gueɗe keddiɗe ɗe foof holtoɗe pewna gueɗe keddiɗe ɗe bandiraɓe pewnete koye nder ko wiyete ɓuuri en hewde fewnete koye nder koode noon sen jiiɗi famde tan holko woni hoodere no mbiruɗen e yewtere meɗen e ceerno Abdoulaye Sarr en calminimo ɗo en de passage wonde nangue meɗen gue ko hoodere ɗe coynotoɗen jamma ne lewnitoɗe ko saabu majje mawnude saabu majje foynude kanƴe foof e goɗɗeki majje mbawen yiidede ga henna ay nangue men gue ne way mawnude ni ko sen guittigue ɗo en nawigue to koode ɗe goni to ene gasa wonde ni tawa ko kayre ɓurata famɗude e koode ɗe mbiyeten ɗo wan noon koode mawɗe ne toon en natanta toon taw ko famreten tan koye nder hoodere ɓe ganduɗa to hélium natodirta to batte e nder ko wiyete heeñere walla wofde walla wuddu nangue ko toon hydrogène aji ɗi pelɗodirta natodira soɗi pelɗodiri ɗi dokka ko wiyete hélium mo kalɗen nane o ene daño kadi e pelɗodiral hydrogène aji ɗi so ɗum waɗi noon wonko wastete ɗon to banggue ko wiyete moɓre ko woni la masse
ɗum noon ko wasete ɗon ko ɗum woni ko foynata ko ɗum woni fotunaji mi haalani noon haala sembeji tati keddiɗi ɗi ɗi kalɗen dow ɗi ene gasi wonde namde garoji ɗe mbawa yaltinde ɗiɗen wiide ko saabu ngal ɗo namdal alay saago jaaden maggal hata ɓuuri wodde no mbiɗen ni so tawi hydrogène pelmodiri ɗi natodirat so ɗe natodiri ɗi dokkat hélium wadde noon hydrogène aji ɗi ɓuuri teddude e hélium goto ko heddoto ɗon ko ɗum woni ko foynata toon ko ɗum woni ko huɓɓata e to nangue meɗen nde kon poyton walla lewñon ɗum woni ko lewñata gayana ko walla ko foynata gayana ko jiyen foyre nde nelde en caafi muɗum nangue gayna nguleyki ko enen ɗum woni ko yettoto en gayana ko wadde noon sen paami firti ko hoodere to fuɗɗo nangue to fuɗɗode ɗo waɗi jogui tan ko hydrogène muɗum on hydrogène noon ko ɗum woni so kuɓɓam muɗum so hydrogène o gasi wadde ko alay saago hoodere nde walla nangue ngue ƴeewa kadi ko huɓɓi goɗɗum ko wona hydrogène saabu hydrogène o gasi ko ɗon noon natanta huɓɓude hélium saabu han mbiɗen ko hydrogène o wattama hélium wadde ko ɓuuri ɓadade ɗum ko hélium o ne alay saago duppete ɗum ɗo woni ko wiyete la nucléosynthèse walla yeñ aludere no kewi wiide yeñ aludere woni ko waɗata ɗeɗo gueɗe chimique walla thermonucléaire wona hayni gueɗe chimique ko des réactions thermonucléaire woni pilñe ngul aludere thermonucléaire nguleeki gonoki e nder aludere nde ko ɗeɗon dokkata en ko mbiɗen ko caafe nangue ɗe mbiɗen nde woni fotonaji woni poison ko wadde noon so tawi hélium o ne gasi holko wattete ko carbone o en jii en fuɗɗima nadde han kandi e gueɗe keddiɗe so ari carbone et oxygéne so diwti ɗon ko nitrogène hankkandi ne yaha ha rokka ko wiyete jamdi ko woni fer so woni noon jamdi ɗo fawi koye hoodere nde e hoore muɗum en natanta taw e koode ɗe sifaji koode muɗum ɓayi seerde kono paamen hoodere men nde jeeya koye koode ɓurɗe famɗude kono koode gadiɗe woodde ɗe ɗen ko mamaji ko koode mawɗe molanaɗe gadi woodde ɗen noon gurdam men ɓuuri raɓɓiɗde saabu kuɓɓam mumen ɓuuri yawde kañum ɓurata yawde ñamtade hydrogène mumen wan noon kañumen ɓuuri moɓere mumen ɓuuri mawnude kañumen ɓuuri mawnude e kuuɓdi e mooɓe wadde noon ɓe ɓurata yawde ñamtade nder saari majji kono kadi ko kañƴe jaara haade jetto ko wiyete jamdi ko eyyi so ɗumnini noon ɗe pettat so yettima hankkandi ha to jamdi ɗo jamdi wan noon ko hunde dengde ko stable deƴde nde wawa ñamede wadde ko alay saago nangue ngue walla hoodere nde fettat ɗum woni ko wiyete supernova ɗum woni ko mbiyammi lew ñallore walla maw hesre lew ñallore waɗi noon ko ene lewña hay ñalawma eyyi ɗum woni lew ñallore ñalawma nde ñalla lewñude jiyen ɗum eɗen gandi koode ɗe en mbawa yiide ɗumen ñalawma sukaɓe en kewno haalde hen goɗɗo en natanta toon kono kam hoodere yiide ɗum ñalawma firti ko nden hoodere ko ma woni hoodere hesere ɗum waɗi ɗum wiyede maw hesre ko hoodere mawde hesre feeñi e kammu ɗo tijjono en natanta ɗum ne kadi saabu ene ɗeɗo gueɗe en luggiɗi to banggue gandal tigui en mbawa tigui en ngala happu kadi wawde natan ɗum noon so tawi lewñi ñalawma firti ko mbiyen ɗum lew ñallore walla mbiyen maw hesre kono noon yimɓeɓe jagguirno ɗum ko hoodere hesere kono ala ɗum ko ustare hoodere ustare nangue saabu nangue ko fetti so fetti noon ɗum woni ko mbiɗen ko rokka ko wiyete nébuleuse planétaire woni niwɗere walla rulgo tago fereɗo ngon rulgo noon
hankkadi taw ko sari gueɗe ɗe fewnuɗe tafnoɗe fof ɗe ñalluno walla ɗe gila nde woodi nde wonno defte ɗe hankkadi rufat ɗum e weeyo ɗum woni gueɗe keddiɗe ɗe mbiɗen ɗe ngari kono noon ɗo kaal ɗum tan ko ha to wiyete feere ɗo won gueɗe goɗɗe ɓuuri lugguɗe ɓuuri teddude ɗenne kadi en garoyta hen fayide haala ka tan ko gueɗe keddiɗe ɗe ko hono ni dañira Ceerno Mbaye jarama e nder bindande ma kadi wonɗo jiimi aɗa wi wonde koma koode gadane ɗe feeñi nde tagoje ɓurɗe jiiɓade ɗe taga holko woni koode mawɗe walla koode gadane hol kadi ko woni tagoje ɓurɗe jiiɓade Ceerno Mbaye eyyi a jarama seydi Dia eyyi koode gadane ɗe ko koode gadiɗe wodde ɗe caggal nde no mbiɗen hankkandi aduna o fuɗɗi saftade windere nde fuɗɗi saftade ɗen koode natti ɓooyi saabu koye ɗen koode caggal ɗen koode maɗe goodi ɗe petti ɗum woni gueɗe goɗɗe kadi pewnira hen hoodere so tawi petti firti ko mayde hoodere kono kadi koode goɗɗe ene pewnire eko ɗacca ɗon ko waɗi noon ko hydrogène ne heewi windere nde ɓuuri hewde e gueɗe ɗe kadi mbinoɗen jon joni ko wonde ko so tawi hoodere fetti rokkat koko wiyete ruulgo ko ruulgo la nébuleuse planétaire e nder ngon ruulgo e fawade kadi e pettugol hoodere nde ɗum rokka nguleyki goɗɗi e dumbo waɗa jeeji ten dumbo no woodi woni la pression e nguleyki ɗum woni ko no wuffitirani kadi ɗum kadi renta no ruulde ni so wona e mufodirde wona e ciɗɗodirde ha to ganduɗa kadi nguleyki wonto yettoto so tawi a hamƴi hunde a dumbi ɗum ko nguleyki jibinta to hydrogène noon wonto nguleyki yettoto hedde 15 millions de degré ko ɗon jaɓata ɗum woni hankkandi kadi huɓɓa kadi rokka kadi étoile kadi haralde ma mbiyen hoodere haralde kadi hesere wadde firti ko ɗen koode natti wode ko ɓooyi hay hoodere men nde woni nangue meɗen ngue jibina ko caggal muɗum no feewi saabu windere nde hoddira ko nde jogui ko sappo e tati piccuɗi capanɗe jeetati e ɗiɗi milliard hitande kono nangue meɗen gue gandal holliti wonde nde jogui tan ko milliard uji 4 piccuɗi jeegom milliard uji 4 hitande piccuɗi jeegom wadde noon so eɗen paama hedde milliard uji 8 enni ko adi hoodere nangue meɗen gue ene ɗum ɗum wadde noon nangue meɗen gue fewna koye kedde koode goɗɗe maynoɗe pettunoɗe ha rokki nangue meɗen gue wadde ko noon hunde ɓeydi yaadude hankkandi ne yaaha ene reeɓa ɗe koode ene jibine ene pettoya saabu no mbirɗen ni ko ɓurɗe mawnude ɗe ɗen to adan ɗo ko ɗen ɓurno hewde hande ko kanƴe ɓuuri famɗidde hono koode meɗen ɗe ko koode tokose ko kalten ɗo ko to banggue supernova hoodere men nde wona supernova wontoy ene jogui scénario goɗɗo woni lawol gongol ngol hoodere meɗen nde woni nangue meɗen nde jogol rewde ɗum koko wiyete la naine blanche woni roɓolde ranere en natanta ɗum ɗo en ɗum noon ko ɗum ɗo mbawɗen wiide wadde gueɗe keddiɗe ɗe ɓe mbinomi tagueteɗe keddiɗe ɗe ɓurɗe teddude ɗe so tawi en dokki yeru hydrogène teddedi muɗum ko goho hélium teddedi mum ko ɗiɗi kono carbone teddedi muɗum ko jeegom no pamrata carbone tan teddedi muɗum ko jeegom oxygène teddedi muɗum ko sappo e ɗiɗi wadde a yi ɗo ko noon ɗe goori ɗum waɗi kadi ha tumere mendeliyat nde lasira e hono noon to banggue teddeji waɗa goho ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom yaari noon ha yetti ko wayno uranium en somi yejjitani elle ko 297 walla koye noon so mi gasa wonde taw mofti kono ko temedde ɗiɗi paw wadde noon ko ɗeɗo gueɗe ɓuuri teddude eyyi firti ko ɗeɗon gueɗe ɓurɗe teddude ɗene kadi
dañetaake e nder hoode ɓurde mawnude ala ko ma fetta so fetti geɗe goɗɗe nan ɗon ne mbaɗa pour que on ɗeɗo geɗe kadi kañumenne tagate eko way noon wadde noon kala jamɗi ne jiiɗen e dow leydi kala kanŋe mo jiiɗen e dow leydi kala jama mo jiiɗen e dow leydi firti ko fewnanoma ko adi haade muɗum rentude e ruulungo adango ngo nangue meɗen taga leydi meɗen taga hen taga peeje keddiɗɗe taga hen golle maɗa jooɗi peewi ceerno Mamadou Saalif Mbaye yewtere men ari koye woɗɗude joni joni o konngol maɗa wasiya faade bandiraɓe ɓe seydi Mbaye eyyi ko addi foof ko yettude bandiraɓe wawde heɗade ndeɗo yewtere kono kadi ko yafnade so tawi ne waɗi perdite tigui rigui saabu ɗeɗo gueɗe en gona humpiti ɗum tigui rigui ko mataw ko alay saago yimɓe gadde hen fodde no foti wawde darnade leñol ngol wasiya o mo mbami wasiyade hande ko ɗemgal ngal leñol ko ɗemgal yo yimɓeɓe tinno e ɗemgal ngal moni foof yo andu ko fodde muɗum e wawde janggude ɗemgal ngal wawde janggude ɗum wawde wittude ɗum no fotir foof tolno makko so tawi ko gaynako hen hayso koye ladde woni yo faam omo foti janggude ngal ɗo ɗemgal so tawi koye mbayla makko woni so tawi koye atelier de couture makko so tawi koye nder yeeyirde makko kala ko wawi wonde e kala to wawi wonde yo faam ɗemgal ngal ene joogue makko hakke on hakke ko wawde ittude humam binnagal e dow makko ɗum noon kadi ko wurtude on e tigui rigui wawde sembinde ɓeɗo daraniɓe leñol ngol saabu ko onon tan ɓe jeeyata caggal mabɓe eyyi koɓe jeeyata yeeso ko Allah ne andi ne hulɓini ene hulɓini wona tan doole ɗe ɗemɗe keddiɗɗe mbaɗi e ɗemɗe mumen wona tan woɗɗude daawal ngal wona tan mettude ko foti waɗede ko saabu gattande ɗum gandal e ko way noon kono kadi ko ƴewde hen saahaji jettoɗa caggal tawa yimɓeɓe ne mbima no kewɗen wiide ni emine caggal moon tawa sa yeccitima hay goto a yiyata caggal yooɓe paam tan leñol ngol ko leñol men enen foof goto men foof foti sembinde fodde muɗum ko ɗum tan mbawmi wiide ko heddi ko ko yo Allah wallu beele Pulaar ene naata to ganduɗa e ɗemɗe ɗe ganduɗa batto e janggoyede e nder école aji meɗen batto e jangguinede e nder université ji meɗen ha ngal wawa dadde ngal wawa kadi wurnude ɗemgal koma wurna sukaɓe muɗum wona sukaɓe gurnata ɗemgal sukaɓe ñammintu ɗemgal kono wurnata foti wurnude ko ɗemgal foti wurnude sukaɓe muɗum eyyi wan noon ko gueɗe ɗe ko ɗiɗi waɗi noon ko ɗemgal kala ɗemgal ngal wawa jarde ngal wawa wurnude sukaɓe muɗum so ɓooyi sukaɓe muɗum ƴewat ɗemɗe goɗɗe to guuroy nde tawno neɗɗo ko alay saago wuura Pulaar noon ko ɗemgal manggal e nder ɗemɗe ko ɗemgal noon ngal en gollaki ko fodde mon noon gollen ɗum ala goɗɗo garowo ina gollano en ko poɗɗen gollade e ngal ɗo ɗemgal ko ɗum noon ko fodde meɗen so tawi koto banggue dawrugol wonɓe men dawrugol kala noɓe mbawi sifrade kala toɓe mbawi yaade yoɓe nawor ɗemgal ngal yoɓe tinno ɓe nawora ɗemgal ngal saabu kala koɓe mbawi dañoyde toon koɓe mbawa artirde ɗemgal ngal yoɓe paam ɗum ala nafoore nde tawno ko wonta tan ko longguere nde ɓe ñaami gasi kono tawa ɗemɗe keddiɗɗe ne jogoto fiiloyade e ɗemgal mabɓe ha haade ɗum mawnude e nder gendiji ɗi gonɗen foof ɗemɗe meɗen ko keptinade waade noon ko keptinade ko fodde alay saago laamuji meɗen ɗi no mbayi waade foof alay saago ɓe jangguina ɗum ɓe golloro ɗum sa yeehi Mauritanie wiyete ko jeeya koye langue nationale hayso tawi ko arbere nde woni dow kono jeeyede ɗum e langue nationale ko jojjini yo yimɓeɓe darano ɗum kaɓano ɗum ha ngal wonta ɗemgal ngal ganduɗa taw ko jangguirtegal donirtegal gandal
sen jeehi to Sénégal toon ɓuuri lattude ɗum noon bandiraɓe ko ɗum mbawnomi haalde wasiyade yimɓe tan yo ɓeydu tinnade yo ɓeydu jaggodirde beele leeñol ngol ene wasa sayde e leyɗi keddiɗi on jarama golle maɗo en jooɗi peewi gorko mo nere ballango ceerno Mammadu Saalif Mbaye bandiraɓe musidɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinima yewtere tufnde gandal ko ɗo min kadde moon e ñalawma hande o wonno koɗo men ko ceerno Mammadu Saalif Mbaye taw kadi ko gandu joom humpito to banggue gandal weeyo gandal leydi gandal ko fati gurɗiwal gandu kadi to banggue ha joni andinore gurdam o haalani en e yontere ɓennude nde ko fati andinore gurdam kam e leydi hono no mbirunden nane e mimtinari hande o natani en e fannu big bang godal holto hunde fuɗɗi holno wodiri aduna mo gurɗen o e ko nande ɗum ɗon a jarama no fewi e tuma nde mbawɗa woppude hajuji hammuji gam notade min e ndeɗo yewtere ko wona ɗum ko kadi jewteɗe wonande jiɗɗo riwdade ɗen ɗon jewteɗe o yuɓɓinta to banggue hello YouTube toon kadi aɗa wawi yaade tappa tawa kadi ko coktirgal gande hono no wiruno e fuɗɗode yewtere nde tawa kadi walla hande o ina wawi taw waylima wonti Mamadou Salif Mbaye so tawi a tappi ɗum ma waw abonade e on ɗon chaine nden kadi mbawa ha joni wawde jokkade e ɗen ɗon jewte ɗe o yuɓɓinta toon to banggue hello YouTube kanko ceerno Mamadou Salif Mbaye taw ɗum ɗon waɗata ko kala ñande aset bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo min kadde moon e ñalawma hande o wonno to karallagal to ko Diallo Samba e yesso haalirde nde ko musidɗo moon Amadou Dia en jetti e kippu taw kadi ko tufnde gandal ko wayno ceerno Amadou Moussa Anne hay sinno tawi en mbayri nandemo ɗo ko nonne kadi ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr Allah jarama on jarama on mbiyama kettima alaki jaam yo jaam Allah ñalla men